fulɓe fulɓe anndu diine maɗa pedde heblo sukaɓe Afrique takusan yoni to haalirde nan ka FM Galoya Boso FM Fouta FM haalirde radio Tata Sekou Oumar kono waktu yoni ha toon to haalirde Piya Piya yonti kumbitale ɗemgal Pular e kikiɗe hannde ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie kawguel dartoɓe brevet fuɗɗima e ñalde altinare hannde nde capanɗe jeegom e jeeɗiɗo temedde jeetato e capanɗe jeetato ko kamen goni ɗin ɗon candidat ji to leydi Sénégal horejo leydi ndi Macky Sall ma wadde jillu to wuuro wiyetego Touba e ñalde hannde nde gam kay yindirde Khalifa mo Touba jeeya ko het keɓogal maggal Touba hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas to leydi Mali Moukhtar Wane gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e laamu Amadou Toumani Touré o toddama e ñalde aletare hankinde yo won gardiɗo jagorɗo leydi Mali to leydi Tchad koninkoɓe leydi Tchad jaggodiri e wadde boniyankoɓe wiyeteɓe Boko Haram en ko famɗi foof nogas e ɓen ɗon wadde boniyanke wasi fittandu muɗum to leydi wiyetendi Libye kamɓene koninkoɓe mabɓe kolleriɓe jooɓima fittandu mawɗo ɓen ɗon wadde boniyankoɓe wiyeteɓe état islamique leydi Somalie e leydi Kenya koninkoɓe mabɓe pelɓodiri to kirol hakkude mabɓe taw woni sababu muɗum ko koninkoɓe leydi Somalie ko kamen tuumi koninkoɓe leydi Kenya mbari yimɓe civil en ɗiɗo jeeyaɓe toon to leydi Somalie Afrique banggue worgo Cyril Ramaphosa horejo leydi ndi yowi jobdi on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fate nden ka leydi ndi fodde lebbi tati bisimilla moon e kettugol joni joni piren pacciren. ɓatake tintinde e ɓatake erango ummorade e ceerno Djiby ko bawɗo lasrari jabanaɗo duwaw moƴƴuɗo leɗɗe labɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne ceerno Djiby so tawi on jokkodiri o waɗante bistihar o ƴeewa tigui rafi gonduɗa walla haaju joguiɗa o haalanma ha laaɓa ceera so tawi ko kanko jogui safara o walla kanko jogui haaju o wawi humtude ɗum o haalanma ha laaɓa so tawi kadi wona kanko o jofanma lawol to poɗɗa rewde ceerno Djiby ine jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe cafroje jaltinoje fadde sappo e tati rafi comiɗi e nder ɓandu neɗɗo omo jogui kadi fannu goɗɗo on fannu noon ko leɗɗe cafroje fadde sappo e jeenayyi rafiji comiɗi e nder ɓandu neɗɗo ceerno Djiby ne safra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe wonduɓe e ellaji ɗi ndewani e lawol ellaji musaji kala e rewɓe ɓe deedi tuƴƴoji eɓe deedi guttoji kala kista fibram dogam site infection ngaji kewɗi ceerno Djiby ne safra ustoraɓe goragu e jippiɓe e leeso ha worɓe ɓe ngala maniyu ɓe maniyu seeɗa ɓe maniyu mumen moƴƴani maniyu cellani kala safra ɗumen ha cella ceerno Djiby ne safra wonduɓe signere e wonduɓe e kulol e wonduɓe e jiilol e kala saaha kadi ha tigti e sukaɓe rewɓe yanoɓe crise aji e kala saaha ceerno Djiby ne andina dendagal kilina makko wonde base makko mawɗo o ne tawi tigui e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to jeere nettet sa ari ha to jeere nettet ɗon so tawi a ari ha yettima ɗon sa waɗi 48 62 54 07 ma hawre ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ko ceerno Alassane Sy ko mi yi ko ɗiɗo kala ko almuɓe makko tawteɗo to base makko ɗo ceerno Djiby noon kañum jooɗaki e kala saaha ene yaaha e oɗo saaha joni omo tawe e nder leydi Mali to Nioro Mango lamorgo julɓe ko toon tawete numéro makko to leydi Mali ko 77 08 52 36 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ha joni ceerno Djiby hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby noon base makko gonɗo Nouakchott kala subaka ɓe uddita ko tuggi kay subaka 9h subaka ha yetto
19h woni futuro so tawi noon ko ñande aljuma ko tuggi 9h ha yetto midi ceerno Djiby Sy ko newiɗo no fewi kala no doole ma poti ceerno Djiby Sy ala safara mo safrata walla haaju mo mbawɗa addude mum kene ɓuura ujunnaji ɗiɗi CFA ko namdima ene qime ɓoyi ha ujunnaje jeegoma ceerno Djiby Sy so tawi kay laaɓama ka miskino Allah a ala doole omo wawi safrudema ha cella ha jiituɗa hoorema no moƴƴi tawa hay mbuɗo namdakima ceerno Djiby Sy en wi en mbadden danɗo faade e makko. batake tintinde e siftinde ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko ambassadeur ganni men fina tawa men. Maître Adama Baldé ko laaɓaɗo ƴewngal moƴƴuɗo longal pirowo koyɗi bawɗo golle muɗum. Maître Adama Baldé ko opérateur économique. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu mondialement joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé ko gardiɗo fedde wietende mouvement mondial de la renaissance Peul. Maître Adama Baldé ko cuusɗo gonga kaɓantoɗo leñol fulɓe jiɗɗo pulaku. Maître Adama Baldé ko jawranɗo ronkuɓe hebde kayitaji ha tengti ɗanniyankoɓe. Maître Adama Baldé ko jawranɗo rewɓe wonduɓe seydani ronkuɓe resede e wonduɓe gorko ladde. Maître Adama Baldé nde yawrani worɓe usraɓe goragu e worɓe jippiɓe leece e fiɗaɓe. Maître Adama Baldé ko jawɗo ittude dabari écorté e liggueyaji bonni baɗaɗi e neɗɗo. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde e nder windere he kala hollirode ganni men fina tawa men e ñarugo men. Maître Adama Baldé arti e oɗo saaha joni omo tawe nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ko toon tawete bureau ji makko to cité Dalal Jam. Kala jilɗo ɗo ko ɓurɗo labde mbatta ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 ko numéro uji bureau ji makko. So tawi ko numéro makko téléphone numéro portatif WhatsApp makko mbatta ko 77 454 27 09. Maître Adama Baldé ene tawe nder réseaux sociaux ji omo tawe nder karalle kese mbatta ko Maître Adama Baldé jinganen fuladu ma yi hen golle labde labtude jajude jamanu. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kumpital e ɗemgal pulaar ñalawma ko amde altine ina hawra nogas e jeetati lewru silto septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi puɗɗortoɗen koye nder leydi Mauritanie ko hande fuɗɗi tawa ko kawguel brevet e nder leydi ndi kala no diɗorino ko ɓen ɗon taw kay ko ɗin ɗon candidat ji woni dartoɓe guel ɗon kawguel ko 67 ujunere temedde jeetati e 90 neɗɗo taw hen 17 ujunere e temedde jeegom e 90 e jeeɗiɗo ɓen ɗon koye école aji privé ɓe peccano koye nder ha joni temedde ɗiɗi e 90 centre hen temedde ɗiɗi e 33 koye nder leydi ndi hen 60 centre koye nder Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie goto o ko toon to Banjul wuro lamorgo leydi Gambia
so tawi noon koto banggue kewini ndi ko rewɓe saabu kay e nder temedere nde ƴettuɗa kala 56 piccal 64 ko debbo fodde capanɗe 38 ujunere e temedde 4 e nder ɓen ɗon dartoɓe guel ɗon kawguel ɓen ɗon ko rewɓe police kalfinaɗo ko fati crime économique kam e financiére woni tan ɓen ɗon halfinaɓe ko fati e borjingol jawdi laamu e kikiɗe hanki o ɓe mbawi noddude on ɗon gonnoɗo horejo leydi ndi woni Mouhamed Ould Abdoul Aziz gam kay joɗodade makko e namdademo ha joni ko fati e ɗin ɗon dossier ji ɗi o tuma to banggue mbuñari e nder laamu makko en kettoto hen cimtol banimen debbo Kadiaba. Police toppotiɗo ko fati e borjingol jawdi ɓe noddi gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono Mouhamed Ould Abdoul Aziz e ñande alet hanki o ko noon kadi ɓe noddi gonnoɗo koolaɗo kuuɓal to galle lamorgo ngo e Yahya Ould Hademi mennoɗo ardade jagorɗe ɗe kamɓe kala ɓe mbawi joddade e yeeso police o gam jabade namde e ko tuuma e mabɓe ko to banggue mbuñaari e saaha laamu Mouhamed Ould Abdoul Aziz. ko noon tigui ha joni taw ko on ɗon parquet national woni parquet mo Nouakchott kamɓe ne o tan e oɗo saaha joni eɓe tuumi kanko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi Mouhamed Ould Abdoul Aziz so tawi ɓen ɗon polisaɓe kalfinaɓe ko fati e borjingol jawdi laamu soɓe noddimo omo manque ɗoftadeɓe saabu kay omo salo jabtadeɓe ko ɓuuri yawde omo jooɗo ko juuti taw kanko on ɗon gonnoɗo hoorejo leydi ndi o jabtaki namde mabɓe hen saaha ni o saloto jabade ɗen ɗon namde ko ɗum saabi on ɗon parquet holliri ha joni ina jokki hadde kanko Mouhamed Ould Abdoul Aziz yaltude wuuro lamorgo ngo Nouakchott yo heddo e nder maggo ha tan to banggue ko tuuma e makko ko wawa labtude ko noonne kadi ɓe noddi on ɗon jagorɗo mennoɗo wonde gardiɗo jagorɗo e laamu makko biyeteɗo Mouhamed Saleh Ould Bassir kam e on ɗon ministre pétrole et énergie biyeteɗo Taleb Ould Abdi Val kam e yogaɓe woɓɓe taw kay ko gollodinoɓe e makko kanko Mouhamed Ould Abdoul Aziz. 16 ɓiɗɗo guendi Sénégal najo kamɓene ɓe jaggama e maaje kadde ɗe leydi Mauritanie taw noon ɓe mbaɗatno ko ɗum ɗon ko wiyete clandestin woni tan ɗanne to banggue suuɗo ndu e wiide jayinde RFI tawi noon ɓe jagga kay koye nder maaje kadde ɗe leydi Mauritanie ɓe tindino ko toon to dunde Europe e wiide ha joni nden ɗon jayinde RFI e nder nduɗo lewru septembre kay fodde capanɗe laaɗe tawa ko Afrique naaɓe yinnoɓe tindade toon to dunde Europe jaggama e nder maaje kadde ɗe leydi Mauritanie saabu ñande 22 lewru gonɗen ndu fodde kay 14 ko kamen jagga taw hen 13 ɓen ɗon ko Sénégal naaɓe hen goto jeeya ko toon to leydi Mali taw noon to so tawi kay eɓe jaaha e nder ha joni ɗen ɗon laaɗe gam wadde ɗalle suuɗodu goto e mabɓe kala ina yooɓa ha fodde 300 woni tan 300 ujunere e nder haalis mo franc CFA jagorɗo ko fate golle cukako kam e coftal ɓalli kankone o waɗi jillu ɗum ɗon ko toon to Mokata mo Makama en kettoto hen banimen debbo Kadiaba. jagorɗo golle e sukaɓe kam e coftal ɓalli Talib Ould Sidi Ahmed waɗi jillu to Mokata mo Makama e diwan gorgol kanko jagorɗo o wawi joɗoɗade e joɗiniɓe toon laamu ngu o waddi e mabɓe e yewtere e tawtorede yoga e sukaɓe commune o wawi e heɗadeɓe ɓe kalanimo ko woni caɗele e mabɓe o holliti woni sababu jillu makko toon ko beele wallude sukaɓe ɓe e ɓamtude coftal ɓalli leydi ndi o holliti programme laamu ngu e wadde financement fodde 500 projet e nder leydi ndi beele sukaɓe ɓe ina jalta e jonde wasam gollago omo yaadi e jillu ngu o waali mo diwan gorgol Ahmed Ould Sidi Ba kam e yoga e joɗiniɓe toon laamu ngu.
kajaba e wiide Diayde Souwayrade Acti kamɓene toon to wuro wiyetengo Mbahe jeeya koye Mokatamo Mbagne e wiide mabɓe ko ɗanniyanke goto ko kam tigui yinnomade taw ko magasin ɗum ɗon koye nder ha joni dinguiral tawete ngal e nder gonɗon wuro Mbahe taw kay ngal ɗon dinguiral ko nokku dendaɗo woni koɓe mbiyata place publique on ɗon nokku kadi ko ɗon ɓe kewno wadde gueɗeji mabɓe kewɗi hay sinno tawi kay ko horejo leydi fano e arde e wuro ngo ko ɗon ɓe kewno jaɓɓade ɗum kamɓe noon ɓe jadani hay seeɗa e ngal ɗon dinguiral yo maahe nde ɓe jeehi noon wullitoyade kay toon to on ɗon hakem mo on ɗon commune gam kay hollirde ɗum e on garɗo gam yidde made ɗon ɓe kolliri tan on ɗon hakem ngol ɗon jaabuwol ngol jabtiɓe wawi bettude ɓe no fewi so hollirde kay on ɗon so wi ina maaha ɗon ina jogui hakke made e ngal ɗon dinguiral saabu ina jogui kayitaji muɗum e ñalde hanki nde ɗum ɗon wanno on noon hokkinoɓe to banggue rendez-vous wino yooɓe gartu e ñalde hande nde sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Sénégal no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi horejo leydi Sénégal Macky Sall hande ñalawma hande o woni ñalawma altine o omo foti yillade toon to wuro teddingo ngo Touba ɗum ɗon noon ko gam kay ha joni ko balɗe seeɗa heddi e maggal mo Touba taw kay ko gunɗon ñalgu ruttude teddugal on ɗon Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ɗum ɗon tan waɗata koye nduɗo lewru darotondu koye nder ndin mbadi tan kanko horejo leydi ndi maw yillo toon e nder ñalawma hande o gam yiidude e on ɗon khalifa tedduɗo mo wuro Touba biyeteɗo Dame Diop taw kay ko jagorɗo ko fati ha joni jagorɗo ko fati e golle kam formation professionnelle e to banggue artisanat kanko Dame Diop e Cheikh Abdou Hana Mbacké Gayde Fatma ɓe mbaɗi toon jillu ɗum ɗon ko guila e ñalde hanki nde gam kay laɓɓinde wuuro ngo hani e nawde toon balle gam kay parande taw kay ko jaaɓugal horejo leydi ndi woni Macky Sall rapporteur sans frontiére en kamɓe ne ɓe jaltini doggol ko fati kay e gonka jaydiyankoɓe e nder windere nde e wiide mabɓe hitande ujunnaje 220 fodde jaydiyankoɓe 20 mbarama e nder windere nde 250 e jeenayo jaydiyanki jaggama koye nder hen tan ɓe kolliri e oɗo saaha joni leydi Sénégal kañum ina yaari yesso to banggue liberté de la presse woni tan to banggue welitare jaydiyankagal saabu kay ɓe gañima to banggue place uji ɗiɗi ko ɓenni ko e nder hitande ujunnaje 2019 leydi Sénégal tawateno koto banggue tawateno koye nder ha joni 40 leydi Sénégal tawateno ko hedde place mo capanɗe 4 kono tan e nder ndeɗo hitande 2020 hitande ujunnaje 2020 ɓe garti e nder place mo capanɗe 4 firti ko leydi Sénégal ina yaari yesso to banggue ha joni ɗum ɗon ko wiyete liberté de la presse e ballal maire mo Madina Gounass ɓe keeɓi tawa kay ko wallediɓe ko fati e rengol ladde commune o saabu kay ko teskugol to banggue ha joni bonnugol ɗinɗon laddeji ne mawni no fewi koye nder hen tan kanko on ɗon maire o wawi jokkodirde e yogay pelle gam kay rende ɗinɗon laddeji ɗi Madina Gounass en kettoto kanko maire mo wuro Madina Gounass Alhaji Saydou Ba e micro Amadou Sambalo gallo hande gal ko battu ko fati haali ladde nde wonde ladde nde marene on jii leɗɗe no coppirte on jii ndiyam ɗam no ustiri ndungu joni saaha ene raɓɓiɗi walla ene leela arde ɗum ɗon noon waɗi projet ji ɗi ganduɗa hande aduna o foof ene dilli on nana ndiyam ene ilam ummo tan moɗa galleji ɗum ɗon noon ko wiyete ko réchauffement climatique joni holno ɗum yimɓe ƴewata feere ha ɗum darto tawa ladde men nde ene wona ɗo wontuɗo ɗo won mbiɗo ladde enen en don ɗum won mbiɗo ala en donani ladde nde e ken resdade pour ɓiɓɓe men e taliraɓe men ara yoɓe ko ɓenni par ce que neɗɗo kala ko donɗa aɗa wawi sa jalama ƴefta kokkira sa jalama jeeya kono ko ganduɗa ka resdade pour aroɓe ɗum a fotani memde ɗum ɗum ɗon noon no wiri ni projet o en ɓooyi
eɗen liggodo e maɓɓe bandiji goɗɗi projet ji goɗɗi ko wiyete projet ndemitewo PGS e dañi ko wiyete PEFNAC Allah rokki en kadi en 2015 en addima hen batu goto to Tamba to oɗo projet noon e batuji amen au conseil haala ko wiyete carbone o ko leɗɗe ɗe ko fofata ko duttata ko kono enen fofo ɓe dutta ɗum so ɗum ƴeftama ene wawi addane wadde en gartam mawɗo kadi leɗɗe ɗe jaati ɓiɓɓe ɓe jibinteɗe ɗi kono mbaɗen feere ha aden ɓiɓɓe kañum ne en course waɗen noon jeeyi ɗum taw wona noon taw ko ene pewno jiwji ene pewno hen gueɗe kewɗe ganduɗa yimɓe mbawa liggade hen ɗum ɗon noon kalduɓe hen e Ali Aydara kanko ardi ONG o wiyete ko OCM won ndelino oɗo joni ɗo biruɗo e makko min jokkodiri téléphone pour hodde ɗum gasi joni ɗum waɗi conseil e sago jooɗo waɗi ko wiyete délibération gonga ni guila ko ɓooyi ladde nde ko anda ko woodi ko en anda par ce que ko 18476 hectares ɗum duƴƴinno ene fawa te ko guure tati waɗi ɓe ganduɗa commune aji tati ɓe ganduɗa kañum ene mofti leɗɗe mumen e waɗi commune aji ɗi ganduɗa kañum en kono Tamba en kamɓe ɓe cuɓaki ɗum ɓe ƴefti ko leɗɗe nde kamɓe ɓe cuuɓi ko wadde leɗɗe fof ɓe mbaɗa ɗum ƴulɓe e ɗon taw ɗen jogui ɗo massifaji ɗiɗi massif Bonkonto e massif Thiewal mbiɗen ko heddi ko ƴeewen honno wattede ha leɗɗe nde ɗi wurta darne grillage uji ɓe liggo to nder to waɗi minari ɗum ɗo ɗi ganduɗa yimɓe ne dara hen ɓe mirador rende ladde pour rende ɗum ko ɗum wonno hande battu men ko noon Amadou Samba Lo golle maɗa jooɗi peewi ko fati kay e ladde ko kam tigui jogui gurdam men guila ni e enen e koye men hani e to banggue jawdi men wadde noon laddeji ɗi tarini ndi ina foti renede hisne wasa bonnede saabu kay ko nafoore mawde wonande en to wuuro wiyetego Mbour ko babiraɗo goto yooli toon e ñalde aletare hanki nde koye tuma kay nde o yinno dandude taw ko sukaɓe wonnoɓe e yoolade caggal mum ɗon noon ɓen ɗon sukaɓe kay mbawi dandede kono kanko on ɗon babiraɗo ko hen o heddi o wiyeteno ko Idrissa Diabane omo yaranno e duuɓi 58 o jibina koto wuuro wiyetego Ngehok e laygal biyetegal Darou Salam o woppi sukaɓe jeegom ko sapeur pompier en ko kam tigui mbawi yaltindemo sukaɓe wuuro wiyetego Guiro Yero Bocara kamɓene ɓe mbaɗi seppo gam namdade ñawore yo waɗe taw kay koye wargo biyeteɗo Abdoulaye Balde ko ɓiɗɗo jibinande gon ɗon wuuro tawa kay ko gurnoɗo toon to leydi Liby baraɗo tawa kay warira koto banggue ɗum ɗon ko wiyete rastissement yagal woni Agnam Gouragu e dumunnaji ɓennuɗi ɗi ɓe kolliri guila gonɗon wargo waɗi ha joni laamu leydi Sénégal daraki hen darde fonnode darade ko noonne kadi autorité ji laamu ngu tawateɗi e nden ɗon falde kamen koye mumen jottaki ɓen ɗon jinnaɓe on ɗon suka gam kay wawde muñide ɗumen e hollirde ina gonde mum hani e addande ɗumen to banggue balle ko fati e rafi coronavirus e nder leydi Sénégal hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal gende ndi e ñalde hande nde kanko Abdoulaye Diouf Sarr e nder temedde jeenayo e nogas e jeenayo ɓen ɗon holkisanoɓe so tawi gondani e rafi coronavirus ko yimɓe sappo ko hesɓe ko kamen jiita ina gondi e rafi coronavirus tawa hen tato ko keeɓi rafi o koto banggue jokkodiral goto o ko cas importé woni ko ittude ɗum caggal leydi jeegomo ɓe ko cas communautaire woni raɓaɓe to banggue rendo tawa hay goto anda dabɗo ɗumen e nder ɓe cellano ɓe fodde 117 kefti cellal mumen e ñalawma hande o yimɓe 14 ɓen ɗon ko tampuɓe ne tawe to banggue réanimation rafi coronavirus e nder guende Sénégal guila naati toon fade hande ina yaray 14,919 wonduɓe rafi coronavirus 12,231 kefti cellal mumen 300 ko wasi fittande muɗum oɗo saha joni heddi kay e nder cuuɗi cafrirɗi ɗi ko ujunnaje 2,370 neɗɗo sen gummima leydi Sénégal paden koto leydi Mali Moukhtar Wane kanko noon o toɗɗama yo won gardiɗo jagorɗe leydi Mali ɗum ɗon waɗi koye ñalde hankkinde kikiɗo muɗum taw toɗɗimo ko on ɗon bitteɗo Bandaw gardiɗo leydi ndi to banggue laamu Sabbourdou kanko on ɗon toɗɗaɗo kay bitteɗo Bocar Wane yo ardo
tawo kay ko jagorɗe leydi Mali o meeɗino wonde tawi kay ko joɗaniɗo leydi Mali to fedde witende Nations Unies ko nonne kadi o woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi kam e ballodiral leydi Mali e leyɗe goɗɗe taw kay koye laamu ATT woni laamu Amadou Toumani Touré o rokkama ɗo tan e balɗe ɗiɗi nde o wawata suɓade gouvernement makko woni ɓe o wawata liggodirde to banggue ɗowgu gunɗon laamu leydi Tchad koninkoɓe ɓe janodiri e ɓen ɗon wadde boniyankoɓe wiyeteɓe Boko Haram en ɗum ɗon waɗi koto lac Tchad woni maayo Tchad nogas wadde boniyanke wasi hen fittande muɗum ɓen noon ɓe mbawi kadi heftude kamɓe ɓen ɗon dadiɓeɓe ɓe kefti yimɓe 12 tawa ko civil en wonnoɓe e jungo Boko Haram en tawa hen jeenayo ɓen ɗon ko cukalon tokoson sen gummima toon to leydi Tchad tawa kay ko leydi mbitendi Libye kamɓene e wiide tawa ko joguiɗo konngol l'armée ɗo woni tan koninkoɓe leydi Libye biyeteɗo Ahmed Al Mesmari ɓe mbari tawa kay ko mawɗo ɓe nden ɗon fedde wiyetende état islamique biyeteɗo Abou Abdallah Iraki e wiide mabɓe tawa noon on ɗon o naati leydi Libye ko guila hitande 2014 o woni chef tawa ko état islamique to leydi Libye ko hitande 2015 ɓe mbawino heftude wuuro wiyetengo Sirta e hitande 2015 joni o armée on ɗon biyeteɗo Marshal Khalifa Haftar ɓe kolliri ɓe jooɓima fittando makko koninkoɓe leydi Somalie e koninkoɓe leydi Kenya kamɓene ɓe pelɓodiri to keerol mabɓe to woɗɗani wuuro wiyetengo Mandoro to banggue hirnague Kenya koninkoɓe Somalie noon kamɓe ɓe tuumi ko koninkoɓe leydi Kenya mbari civil en ɗiɗo jeeyaɓe to leydi Somalie taw ɓen ɗon gonno koye wadde seppoje mumen to keerol hakkude leydi Mali kam e leydi wiyetendi leydi Kenya Afrique banggue worgo Cyril Ramaphosa horejo leydi ndi o yowi tawa kay ko jobdi on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fati e nden ka leydi ndi fodde lebbi 3 woni sababu noon ko omo yowa jobdi on ɗon ko on ɗon kay wawi lubde tawa kay ko hélicoptére wonande koninkoɓe leydi ndi yimɓe landa wiyete ko ANC tawa ɓe jahanno ko toon to leydi Zimbabwe. bandiraɓe silaɓe musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ko to gunoɗen kumpitale ɗemgal pulaar kikiɗan ɗo on ñagama yafuya to banggue tardugol kabaruji ɗi woni sababu muɗum koko fati e brevé e nder leydi Mauritanie ko ɗum woni réseau o koko itta guila kay waktuji 15 woni tan 15 heures ha 18 heures ɗum ɗon min ñaguimon hen yafuya e yeeso halirde nde ko musidɗo mon Amadou Dia e Kadiaba to leydi Sénégal e ballal en kettima maire mo Madina Gounass e ballal musidɗo men Amadou Sambalo min dokkotonadi ko ñalawma janggo so hawri e welede Allah yo jaam Allah hirande on jarama e kettogol.